heɗotoɓe Fulɓe TV ko ni Abdoulaye Mballo arani on ɗo nema Foufour arde darde ceernajo men ceernajo Djibril Balde arde makko fi dina men nden noon ala ko mbatton rek keɗo minen jaara konngol on jaara joni mo ara fuɗɗade de ken bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله المولانا العظيم. min andina ko programme moɗon ganden dine min gonɗen laade ɗo Fulɓe TV ha joni wiide haalnande ngalno ɗo nema suuwi haalde laade ceernajo men on tedduɗo gandanɓe gonɓe fof ene waɗi nayno guiɗa yeyi ceerno Balde kañum addi nayno guiɗa ko dayra nomba 25 woni ɓe gaɗo galle mum ɗo non gonɗo wattire ala ko mbattoɓe keɗon daara men ɓe jewta e ceernajo eyi ceerno a salminama bismillah wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu eyi a jarama miɗen jarnama ko gaccuɗamin min gari min tawi maɗo galle maɗo fi tawtinede daroɓe Fulɓe TV noon ɓe nana wiye ceerno Balde ceerno Djibril Balde mbiɗa yiɗi andude ko hombo woni ceerno Djibril Balde miɗo salmina dental ngal mino wiya assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu miɗo wiya alhamdulillah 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 miɗo yetta Allah subhanahu wa taala mo ganduɗa ko kanko tagi en tagi windere makko nde foof onon e garɗe ɗo télé mo ganduɗa ko on wiyete Fulɓe TV yo on gandu noon ko Fulɓe TV kono yo on gandu ko télé islam te ko télé aduna foof saabu hande garɗon ɗo ko haala faydu noon aranani leñol gotol faydu arani ko fofof kala bani adama mo ganduɗa Allah waɗi annora e ɓernde mum he wama yaja allahu nuran wama lahu min nurin so tawi neɗɗo o Allah waɗanani mo annora e nder ɓernde makko e a wawa huɓɓude annora e nder ɓernde makko he kono kala noon mo Allah waɗani annora e nder ɓernde mum he ko o wawa wonde foof inchallahu rabbi ko ma Allah waɗa e feere muɗum ha jokkodiru mbawa ɗum huɓɓande ɓernde muɗum nde eyyi ɗum taki miɗo wiya assalamu wa aleykum assalam e télé o wona télé Fulɓe tan ko télé fofof kala jiɗɗo wonde moƴƴo tan bisimilla muɗum ko télé muɗum woni oɗo e kala jiɗɗo wonde moƴƴo yiɗi moƴƴude kadi télé muɗum woni oɗo bisimilla moɗon eyyi ceerno ha joni a jarama weltima ko bisnira minen ko min beltorima hen eyyi nden noon ɗo e nattude yewtere andu diine men min jinno andude ko hombo woni ceerno Balde eyyi ko hono yimɓe gaki ha gandi ceerno Balde fayi sa andi nema ɗo kala ɗo mbiɗa ceerno Balde ma joom andu woodi mbiɗoma hey mbiɗa andi ɗum mbiɗa andimo joni noon ko ɗum yiɗi andude ko hombo wiyete ceerno Balde e ɗo nema ɗo min ceerno Djibril Balde yimɓe ɓe mbiyo ko ceerno Djibril Balde min mbimi on ko Djibril Balde ɗo nema ɗo gonnomi on tumon ko julanke kono noon julankago addani me nema addinmi e nema ko o sirru haqiqatu ilahiya o miɗo mo hollata miɗo Espagne ko Espagne ɓe kollinmi ho sirru haqiqatu ilahiya gondo e am o wona toon o wawta huɓɓu ko nema o wawta huɓɓu ɓe kollanimi inde nema nde ɓe gokkimmi toon ɓe mbiyimmi ya dula ina e nder Gambia ɗo ala ɗowɗi anani ɓe kollinmi kadi place o woni bitique ngel gadimi wonde ngel ɗum tan noon ne garmi ɗo bitique ɗo joma o wi bitique o moƴƴani mbimi mi waɗa kaalisam mi fewna bitique o ɗum addinmi ɗon kono garnomi joɗorade komi yiɗa jogede jinmi ko jogade hoore am ha tuma ko arata ko ara anani o sirru fuɗɗi fewde e am ha gandumi ɗo woodi ko woni ko 1988
gila eti e puɗɗimi janginde haqiqatu ilahiya woni la ilaha illallah mo Allah jogori aduna mum ɗo aduna o fof dogata nin ko e la ilaha illallah ko on la ilaha illallah non ko on kadi wonno ko janginan non min miɗo janginan non mi yas mi andano ko suudete di ko ɗum taki mbimi neɗɗo kala ko ganduɗa Allah yo amando ganda wodi ganduɗa Allah o rewani goɗɗo nde jaadume on ɗon ha e jamanu ko wiyete ko 2000 miɗo yewtida e mawɗo gorko goto o wiyete ko ceerno mamadou on jamanu mawɓe hewɓe garanno keɗomi ɗon oɗa mbiyeteɗo ceerno dawda bammuɗum wiyete ko ceerno malik faye ko neɗɗo jiiliɗo noon e afrique omo andi leyɗe kewɗe mo jillodiri e makko baɓe hewɓe kanko adino wiide an est ce que a naati e tariha mbimmo hoɗo woni tariha on tuma mi anda hay ko woni tariha o wi mi a natani e tariha mbimi mi anda tariha o wi mi ko meɗɗa wirde mbimi mi wirdaki a yunde miɗo jogui noon inde wotere somi sohli haalis mi liggoro ɗum ɗo somi dañi haalis mi lelna o wi mi awa wat feere tarbinoɗa mbimi mi anda tarabiya wi o awa ƴetta kurusi ɗum ko wiyete tisane sa heeɓi ɗum man nafat mbimmo eyi mo yimmi min deƴƴiri noon min jaari noon ha jamanu miɗo ɗum yewta mbiyeteɗo ceerno abdoul ba ndeke mo tarbinima to sehe imam mouhamadou kabir bari nde mo tarbini ɗon ko bawi sehe jippinimo kanko kadi o nani ko janginanmi ko woni bon watti arde ɗon woni baba ibrahima ba en ɗo min jaari noon ha mbiyeteɗo ceerno mamoudou o watti ɗon ara ceerno mamoudou watti ɗon arde noon o soodi kaye pour yo o windu ko kalanmi ko o lambimi ɗum no wiyete mbimbo mi anda o yimmi humbo janguinima ɗum mbimbo hay goto o yimmi an noon a waɗanno feere mi naɓama to ceerno amen saabu ɗum ko janguinta nin koko fotte suuɗe mbimbo wadde jahen nan o wi mi ala joni ko en padat ha janggo mbimi ala janggo mi yahat Banjul on jamanu Banjul comoromi te somi arti han janggo mum mi wawata yata miɗo waɗa arene bagage mbimbo mi wawata ya janggo mi wawata ya fab janggo bakkiloɗen jahen nan mi wi ala paden ha janggo tan mbimbo si tawi ko pasete mi itta haalisam min wataski on mi ala woɗɗaki ko ni min jaari nde min jahi tawi bayi se Saïdou Kébé mo ganduɗa kañum ɗaɓitan noon mi yiyani ɗum mina andi ko o ɗaɓɓanmi nin kono mi anda ko hoko kanko ne o haalino haala am min ceerno balde o wiɓe kuɓɓowo nema o haalino mbadi am ñande min jaadumi toon e ceerno mam nde mbo hayni mbo wiɓe ko o mbiyatnomi on nin nema mbona minne nde jiimimo ko mbimbo bawi sehe mbo wiminam mbimbo mi yiilima no leyɗe afrique ɗe foof leyɗe araboɓe ɗe foof mi yiilima o wimi eyi kono mbo jirmini a sikkuno ko arabe anani mbimbo no gaccirnoɗami hanki e hecci hanki ko hunde wotere pet mbiyammi yo Allah yaafomi sabu min gila jibinami mi jinani mi wujjani mi fenani mi tappilani ɗum mi ala hen haaju o mi eyi ɗum foof e laala hen ko ni o wii mbiyeteɗo Kabiru Touré o wi mbo ya tottu ceerno balde kono wota waajo mbo noon o no yaha lawol mum min jahi ɗon on faalami waajade o wi minen gare min gari o tottaninmi hoore makko woni bayi se Saïdou Kébé ƴettumi tarabiya o koye iya 2000 nani nde ƴettumi noon tarabiya o iya 2000 nde jippimi kadi ko yontere wotere waɗi miɗo yaade o ceerno mamoudou on tuma bonin London yontere wotere waɗi o tottinmi muqaddam ñande o tottinmi muqaddam on ñan tottirmi muqaddam min ceerno balde ñande mbo tottinmi muqaddam on ñan tottirmi muqaddam ñande o tottinmi muqaddam tottumi ceerno mamoudou hono ɗum wori nde o tottinmi muqaddam mbimomi bawi se o wi minam mbimi ceerno mamoudou ko mawɗo ceerno mamoudou ko almuɗo ceerno mamoudou ko mandiɗo te ceerno mamoudou no nani leer Allah tigi temo jaɓi joni mi wona toon muqaddam mo rewa caggallam no teddaninmi o yimi mi tottima yamirore mudlagan kala mo jiɗɗa tottude muqaddam tottu ɗum kala mo tottum muqaddam jaaɗa tawruɗa ɗum no muqaddam fotani wade ɓamtu nani ko ñande mum gartu mbimi ceerno mamoudou joni ɗa wawi hokkirde anani on jamanu waɗi duuɓi seeɗa ceerno mamoudou no tottira ko min jippinta so neɗɗo ari men kaldi feccere e almuɓe ɗi waɗi ɓe ganduɗa ko min kaldu ha min kawri mi wiya joom ya ceerno mamoudou okkama yamirore on okkama yamirore liggoɗa so a pari mi jippinama ɗum waɗi duuɓi dumunna juɗɗo ko noon qissa o waɗiri nani hunde foof noon yaajat si Allah ino yajjina han addata ko programme ji goɗɗi nomo sendiram Allah kala ko yiɗi tan
e yajjinde mo yajjina ɗum ko ni worri miɗo okkira miɗo jippina omo okkira mo jippina te joni aɗa andi hono wiyete almuɓe ɓe heewi hen muqaddamuɓe ɓe ganduɗa no tottira no jippina e less men. eyi a jarama ceerno haalama ka moƴƴi feewi e nden ko garɗa nema ɗo ifade nema ɗo ko hoɗon giɗa nde garɗa nema ɗo? min jibinami ko saare noyi e Bantankilin. Bantankilin jeeya ko e arrondissement Dabo, arrondissement Dabo jeeya ko e département Kolda, département Kolda jeeya ko e région Ziguinchor. On jamanu nani ko ɗon jibinami nde garanmi nema noon wima ko Espagne jami ko toon kollami ga nde gartumi eyyi anani eyyi nde garmi toon kadi jippormi ko Ibo Town kono ɓe jippormi Ibo Town ko jemma goto mbalmi toon miñirawo am no wonno toon o wiyete ko Ousmane o wimi fade men ɗaɓɓanama suudu men ballitama ha daroɗa mbimbo watta ɗum min so weeti balle kam mi ɗaɓɓa suudu te wona onon fof ballaranmi gacce kam tan mi dawa mi ɗaɓɓoya suudu da suudu am ɗum ko min foti ndu ɗaɓɓu wona suudu fof ko on tuman pinmi Ibo Town garmi gaga mbiyami ga anani nde garmi ga kadi jimi to tabal ɗo galle mbiyeteɗo Oumar Djiba ɗo bitig o nan ɗon mon sarti en bagason makko mbimbo no mo wallam bitig o samminandi wona ɗon o wimi bisimilla o wimi anne tan an wawi wadde tabal ko ni mbaɗirmi ɗon tabal mine tabal ngal ɗo puɗɗumi andude ko gonga tigui ɗi woodi ko joguimi commi leɗɗe pour mi feccora mi yeeya mbireɗo ceerno kan ɗo mbo mbiron to kan kunda to koñbi mo tawi miɗon miɗo fecca mbo salmini mi calmitin mbo wimmi wona a coppowo leɗɗe wona a mbarñowo yimɓe ñaama gueɗal gongal e mangal ɓuuri ɗum ɗo o wi mi darimi mbo noddoyi hen sukaɓe makko mbo wi ɓe gaare peccane o leɗɗe wimmi leɗɗe no haɗanma ɗo mbimbo bisimilla ɓen gari pecci leɗɗe ɗe peccuram leɗɗe ɗon haaɗi nani bitig o ne yanani bitig o ne ko yahi ha yimɓe batti arde e am ko yimɓe ɓe garta ko heewi o gundalla suusambo haal e bedda koma peroda e yimɓe ɓe te bitig ko lawol a suusawi yimɓe ɓe muñoɗe mi yewtida e yimɓe ɓe ko ni pellinmi accirde bitig o kalis mum ƴettumi commi o galle ana andi kalis codaɗo galle yanani on tuman ko heddi ko gaccirmi ɗum sukam mo mbireɗo lama o cukalde woodi no mbadde muɗum haɗo on ɗo cukalde ko ɗum jalnirtanmi ko min woni mama mabɓe kamɓe foof ko min tan goto woni mo ganduɗa o wujjannoɓe no ñaama ɓe no garta no mbiyatmi ko minen mbaɗini eyyi ko waɗi ɗum noon kadi woodi jamanu tarbinimi o e lewru ndu tarbinimi ndu minen jaahi siyare to bayse woodi wonɓe nangi to nder bitig to ɗum woni ɗo ɗo Dalfa Kunda Faburama en nde ɓe nangimo ɗon ha paari ɓe noddinmi téléphone ɓe mbiyinmi woodi dembo min nangiga nder bitigga jonon momin nambo police walla min mbaɗa hono mbimɓe ɗaltemo ɓe mbiyoɓe daltata mbimɓe ɗaltemo mbiyoɓe dalta mbimɓe ɗalte kaarijo onon gandi kanko o ala gacce ɗum taki omo wujja kono o nene makko ko dimo bam makko ko dimo so nene makko nani o wujjoyno no jaranamo mo wara hoore makko so bam makko nani o wujjoyno ɗi jaranimo mo wara hoore makko mbimi ɓe min komi dimo mi yiɗa hersinde goto mi yiɗa hoynude goto min woodi jawdi ndi ɗaltemo mo yaha komo ƴefti ko ɗalde mbo e mum suka o on ñan harmini guyka ni ɗo wonɗo bonin Espagne anani ndemo yalti ɗon kanko on jaati woni e haalande dongoji ɗi guyka o harmini ɗum taki neɗɗo fof wonno ne irte eyyi ɗum wona dula goɗɗo waɗi ko nema ɗo eyyi nema misira nani ko ɗon waɗi eyi ha ñandi a jarama ceerno joni noon garen ga yewtere men ga ganden diina men ɗum yiɗi andude seeɗa honno gandeten diina men bismillah a haali haala mawka ka ganduɗa aduna foof ko ɗon funno fuɗɗorade kono aduna foof no lelni ɗum caggal no jokki golle mum ko ɓe lelni ɗum caggal ɓe jokki golle mabɓe hay goto majjaka nde Allah tagi Adama alayhi salatu wassalam hoko o adi wiide malaikaji ɗi ko asjudu li Adama fa sajadu illa iblisa aba wastakbar wa kana min al kafirin kono andi malaikaji ɗi ɗi juulanno malaikaji no juulanno hade jibinede Adama kala hen noon mbiɗoma julde ari koye juuɗe Muhammad wimo yomo siftoro oɗo harfu malaikaji ɗi oɗi juulanno e Allah nde Allah wiɗi noɗi julde Adama malaikaji ɗi fof juuli ɓe mbima ha heddi iblisa on ɗon aba wastakbara o mawnintini ko ɗum hollatama diine julde ɗe ɓooyiɗo
anani gisaw ko woni ko makka non so wona moko baabe be battida a andata gandata ran ko suudu ndu suudu ndu ren ton wona ndu Ibrahima mahannode Allah di walla do wona ndu simentide suudu ndu annabi Ibrahima mahara Allah ino walilomo hendu ndun ha hande annabi Ibrahima no mahandu ko ndun non wi'ete Kaaba ko ndun woni fondation o do ko liggete ko do non ko liggete ko si tawi a yidi dum teskade e rabbinde yewtere bay bidon ko 30 minutes tognuɗon kala janguɗo Qur'ana ano andi ha bila e Qabila nyande mbarodiranno tawano don Adama hoto Adama yano Adama tayno yahi do nokku to ziyara on tumen ko makan be mbi'ata dum on non makan hoko woni don ha Adama ino yaha don ziyara ko dum ko woni don ko dum tak non bieda yo annabi ko kanyum woni Kaaba dum tak bieda annabi Ibrahima de mahanno suudu no muta teskoda dum fan annabi nuhu o ko on majjini place o kala annabi dewdo hakkunde annabi nuhu e annabi Adama mo yahi don ziyara dum fan nuhu o majjini place o be mima kala dewdo hakkunde annabi nuhu e annabi Ibrahima o hoccani place o ko annabi Ibrahima Allah hoddiroy hocci place o on de hocci place o anani hoko wadi o wi joni accumi darna do suudu pour o tan majjiroy arobe be ko nanidi wodi ko woni don ko makan wi'ete sare nde tigi kono sinca ko Yasrib be mbi'annonde anani kono sare ko makan ko wi'ede nokku o nde dum wi'e nin do Makka si neddo welsinima han andata ko woni Kaaba te si a anda ko woni Kaaba ko heddi ko woni ton ko fofu majjiram annabi Ibrahima darni don ko juulirde wona coojde te hakkunde annabi Ibrahima e Muhammadu Rasul sallallahu alaihi wasallam Muhammadu ibn Abdullah ko worbe 19 gondo hakkunde do jon non si a wi'ama Muhammadu addi ko nde julde han est ce que jommen jogorani majjude diine Muhammad hejata e télé mawbe be ko nder suudu ngo wi dum jangin kono non holla on jubbande onon almuɓe fo do ndaroyon dum Allah nde o felliti janginde Muhammadu Rasul sallallahu alaihi wasallam ko Jibril o neli walla kon Allah alano do Muhammadu wondo te Allah ko pottudo de bay non Allah ko pottudo hollima kon wodi ko podda hen jangu Allah ala fof do mo ala kono be nima ko Jibril o neli te ha hande Allah ko Jibril nelata e Muhammad ni Allah neli Jibril e Muhammad hoko Jibril wi moko iqra bismi rabbika jangu inde jomma o wi'ani iqra Allah hade o wi'ani iqra lillah hade wona iqra wallahi iqra fof ala ko hejata don so wona bi ismi rabbika jangu inde jomma Allah hoko wi Rasul sallallahu alaihi wasallam yo jangin yimbe be bay se haali o harfu hambo yahi kono takani yimbe be nani mo de wa qul lahu wa fi anfusihim qawlan balighan haalande ko e mabbe kongudi jottidi neddo ko hoore mun andara sa andi hoore ma ganda Rasulullah ganda Allah subhanahu wa ta'ala fof ko e ma gandata dum Qur'ana o mo jangarani ko e mambo woni si tawi Qur'ana ko o mo bindo ganduda ha kon Firawna ko gorko wu Firawna de ko kaccor kono haala makko ka nan ton te heewi haalaji yimbe gondi e nder Qur'ana dum taki toujours o jamanu do mina be wiya tesko de so neddo yelfinima diine ma de cellata sa welsinima seeda tan diine ma de cellata nda fatihatul wujud di wodi fatiha Muhammadu Rasul sallallahu alaihi wasallam di wodi fatiha Muhammadu Rasul sallallahu alaihi wasallam ko on wudi hirte defte windade de kono fatihatul wujud ko on wudi defte Allah de cernaajo kettode ko mojjide fatihatu Muhammadu Rasul sallallahu alaihi wasallam khairil alamin on wudi hirte kala deftere nde jangara fatihatul wujud do on wudi kala defte Allah de wa annahu min Sulaiman wa annahu bismillahir rahmanir rahim tay Muhammadu ari bismillah mujure ha wa murseha tay Muhammadu ari teskode fatiha mo jangarani no gilado bismillah ha wala dalina ala kongol gorol gol Allah haali ko Muhammadu haltani kanko haali ha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu o haadi don joni an neddo an halantani hoore ma e hidina ko hoore ma to ranto dani ndi diina Muhammadu Rasul sallallahu alaihi wasallam khairil alamin andude hoore mun woni yeso andude hoore mun woni yeso
si a anda hoore maɗa wallahi lazim diine muhammad a naata hen diine noon ɗe ganduɗa ko diine farilla a naata hen diine farilla kecci mo kala woni julde e korka e zakat ko nandi e ɗen gueɗe ɗen noon mettani andu sa jangi defte ɗe tan a andat ɗum wiye faraid ko diine ɗe ganduɗa koɗe cosaan e aduna nani faraid o noon en potani hen en nandani hen no mbaɗirten na noon ɓeya mbaɗirta hay chrétien no en nandani no ndewirten kono ɓe ndewat ɓe foof kala mo jiiɗa hen en nandani no ndewirten kono ɓe ndewat ala noon ko ɓuri muuse meɗen enen kala ko wona enen mbiyen kelɗani ɗum wona kendeyagal enen kala ko wona enen tan ko mbiyeten ko kelɗani ɗum wona kendeyagal heddi ko ɓeyden teskade qur'ana jaari ko kañum woni fof kanko qur'ana o woni fof kono qur'ana noon si tawi woni a abbima konngol ngol ko alqur'ani winda laaɓe ɗiɗi laaɓal gotal ngal woni konnguɗi allah subhanahu wa taala celluɗi ɗi janggueten nin e deftere heeɗi ɗum woni laaɓal gotal ngal noon ɓattoɗen mawɓe so wona ɗum man wallahi lazim en gandata en mbaɗat ɗo ko alaɗo gitten ɗo ko wonnoɗo comme no mbiɗumami nane ko qur'ana wiyata ma indakum yanfadu wama indallahi baaqi ko goɗɗon ko gasan min allah ko gonmi ko heddoɗo joni noon daren ko allah woodi ko de hurtayi o aduna ko goɗɗen ko onon gasat joni noon mino lamdi ko hoko goɗɗen e o aduna si neɗɗo welsinima hay ko woodi ko andara ko ɗum addi kala aya qur'ana janguinɗoma aduna o huuɓa fawanamma konngol kullu man alayha fanin wabqa wajhi rabbi zil jalali wal ikram est ce que heddaki mon yeeso allah a wawa wi ko jelo sabu ñande badar hoko allah winoɓe koɓe 113 o wiɓe fa aynama tuwallu fa samma wajhillahi kala no piyamtuɗon ton woni yeeso allah ngo si a welsinima a andata ko woni yeeso allah ngo kala no pewruɗa an tigui abdoulaye kala no pewruɗa rongo woni ko ngon yeeso allah witani rabbul masriqayni wal magharibayni on binduɗo funnagueji ɗiɗi e hirnagueji ɗiɗi an darato dow wona ronde wona ko cikkuɗa ko halteni joni noon ɓurɓe suyde ɓe ɗi kaala ko beela anani kala kaaloɗo e bindol no haɗɗo bindol magol haaɗi ɗo wota adduroni o masalaha pinal walla masalaha fasaha bindol ngol yoni kala ko kalɗa hen so tawi aɗa andi ko haala bisimilla so andani ko haala a wawa hen dañde probléme kono so tawi a haali hen ko wona ɗum tan aɗa wawi hedde hen probléme diine muhammadou rasulou sallallah alih wa sallam so neɗɗo welsinima wawa ɗum andu ko diine muhammadou rasulou sallallah alih wa sallam kañum jogui ko ɗaɓɓete ko foof ko toon foof heɓoto kadi ko ɗen noon diine muhammadou rasulou sallallah alih wa sallam ko ɗen mbiyeɗa neɗɗo so maayi o atte lamdede ko diine makko ɗe so ɗen boni tan paari ɗen ma diine kala ko dewɗa ɗo allah ɗi jaɓanema to est ce que ko an boom ko ɗum woni ko jangguinannomi on nin ɗo nane summa amatahu fa akbarahu summa amatahu reftimen mbarambo est ce que ko ɗon fuɗɗi fa akbarahu mi surrambo ko allah warata allah surata toon to allah warata allah surata to noon e enen gam sureten ga na gorunde to allah warata to toon kam en darat kono ala ko mbawɗen ɗon joni mayo o jooɗoɗen mbiyen joni kam ko allah tan en gandi ko allah tan hanno ganden ɗum law si ɓiɗɗo oɗi jibine a mawɓe rewɓe kofa koyɗe ɗe jooɗo mbiya ha ɗo kam joni ko allah tan allah arwota neltino si allah neltinima ɗo tan gasata qur'ana jangguini en to kama bada kumta uduna no puɗɗornomi on ni luttiran noon o qur'ana si en gacci mawɓe ɓawan en nanta o te ko o jangguere nana ten jaygue gaccen en hakkille koko poɗɗen wittude koko poɗɗen andude qur'ana tigi mo ɗaɓɓata nin no wona ko cikkuɗa ko qur'an toujours khalifa o woni bay se saïd mo jangguinanno en ɗo ko juuri mbo wiya en yo arrahmanu fasal bihi kabir arrahmanu woni yurmede allah hewde huttude nde fasal bihi kabir mo a lamɗo on rahmanu kumpitiɗo ɗum mo
ko kumpiriɗo mo wimade mo wiyanima janguɗo ɗum o kono rahman ko humpitte sa jangiɗuma andi no windorta kumpiroɗa ɗum ganda ko haalteni on noon arrahman mi jubbana on seeɗa e makko so yiɗimo andude hono potta wadde naɓamo to hoore simore to o wima arrahmanu allah mal qur'an yurmede allah hewde huttunede o wima allah mal qur'ana ko ɗum andintama qur'an on qur'ana o wima kalaqal insanu ko on tagi neɗɗo kon qur'ana immori koto allah est ce que allah ko accumo tan mboyani mbo ardani e makko allah woppata qur'ana makko o kanko e makko tan anani ko ɗum taki o wima kalaqal insanu wa allamahul bayana o andinma ko feeñi ko ɓe mbima ko defte ɗe wona ko nde tagore nde jiita ɗo nde a anda ɗe leɗɗe ganda ñuuƴi ɗi ganda ko kala o wima samsu wal qamaru bil husbani mino jaɓari ɓe ɗum ko nangue e lewru ndu takara mbawa kontu ñalaɗe kono hetto harfu yeeso najum wa sajaru yasjudani hoole najum ko hoodere firata sajaru ko leggal firata yasjudani kanji ɗiɗi ɗin cujjita kala zahiriyanke mbiɗoɗi andi ko haalaɗon mo haalani gonga hoodere nde e leggal ngal cujjita te billa siɗi cujjidani deftere allah nde jippatako mbinoɗon mine ɗiɗi ok ha joni ceerno mani tawi ala kono ha joni min mema seeɗa e fulfulde nde kadi e mema hen seeɗa ko hono cosaan men o e waade diina o ande enen fulɓe fulfuladu eɗen gandira diina o dal ko noon ko hono yan kala jiiɗa hen e fulfulde he ɓaade ko mbiɗen ko télé foof ko noon ko télé fulɓe ko jinmi ko haalde e ndel fulfulde he seeɗa fulfulde ko hunde nde ganduɗa nde jari jangude saabu o wattu ɗo ɗo wonɗo ñabbeeli kewɗi ɗi naatti e nder fulfulde history ji jangueteɗi ɗi history goto sellani te kala history celluɗo hen komo wecco nani ko sengo mo wonata hoko taki mbimami ɗum kala mawɗo jangueteɗo e nder fulfulde heɗi woodi ko gandumi hen fulɓe ɓe ino janga aro fulɓe ɗi jangue horo fulɓe ndewi horoɓe gardi mbiyon ceerno balde wi o aro fulɓe goɓe jangata nin ɗo ko ɓen gimmori Éthiopie ko ɓen gardi e diine islam o gaga hirnangue ɓen goni ɓe fuutatorankoɓe e fuuta jalonnaɓe woɓɓe e fuutatoro woɓɓe e fuuta jalo ɓen giwi Éthiopie hoko tagi kala ɓen to Éthiopie hoko honoɓe keɓiri diine ɗe bilali nde rasulu sallallahu alaihi wasallam nde o maayi bilali heddaki ɗon bilali artuno Éthiopie nde mo arti Éthiopie mbo norano anani mbo norano te islam o dogi e juuɗe makko tigi kono no wonno ɓay ko en ɓaleɓe woɗeɓe jitta e yaltinde kono diine enen fulɓe ɓe ko ɗon nde gimmori ko juuɗe bilali ɓe keɓi ɗe ɗum taki ko Éthiopie ɓe giwri heddiɓe fulɓe garɓe caggal muɗum ɓe wona aroɓe ɓuuri heew minomo kaldoron pullo jawari tawanoka e ɗeya masinanke tawanoka e ɗeya dowrowo tawanoka e ɗeya jombonga tawanoka e ɗeya ngallunke tawanoka e ɗeya ɓeeɗa fulɓe garduno ko diine ɓe giwi Éthiopie ɓe jippori ɓeɗo jippori fuuta jalo ɓeya jippori fuuta toro ɓe ko diine gandira minen ɓeeɗa fulɓe garduɓe e arongoya minen min gandira ko nayi e condi e ɗaɗol ko ɗum taki fulɓe ɓe si a wiyama pullo tan goto fo goto a andata ko potta ɗum ɗaɓɓir kono goto fo wonko arduno minen fulɓe amin garduno ko gaynaka e laamu fulɓe amen ɓe garduno ko gaynaka e laamu ha hande noon ɗum minen goni yeeso kala mbawɗo wonde noon momin jiiɗi hen walluwo min ballama momin jiiɗi hen kala kalde o a yawtata ɗon ko woni noon minen ganduno dimo ko dimo wonata dimo fenata dimo wujjata dimo tappilta dimo ño'ata dimo ñamta ko jeeyani minen ko ɗum min ganduno dimo jinata so neɗɗo o watti waɗoyde wano ɗeɗo gueɗe tan anduno ndimagu makko boni hande enen fulɓe ɓe so en yiiɗi jangude aro fulɓe ko ma ɓattoɗe mawɓe ɓe ganduɗa pillantake ɓe tawano gila on tuman ɗum woodi koy
heddigo ko nayi jimi onon desini ɗo nayiɗi fulɓe ɓe ɗi waɗi fulɓe anduɓe hen seeɗa nagge andirte pirlode andirte leeɓol andirte luwode kono no famɗi noon pullo ganduɗon ƴiƴam nagge ɓen ko seeɗaɓe kala e fulɓe fula du fof noon so a wiiɓe a yiɓiɓe keeɓa balde tanira o paare koro ɓe gandi ko mbo woni min nami koɗo e Gambia nami koɗo e Casamance o men goni hoɓɓe boom seeɗa sam minen nde men gari ko Mansa Jamben jippori anani enen fulɓe ɓe so tawi woni en jiiɗi ruttade to gonnoɗen to gueɗe ɗiɗi ɗe gonnoɗen ɗo keɗen batten presse woni diine Allah ɗe e gaynaka duttoɗen e ɗaɗol e condi woodi ko ganduɗen hen tawa en gaccani ɗum yaara caggal si yaari caggal e jaahi e jahoyra kono e nder meɗen si tawi en jiiɗi nawde ko naweren ko en guetoro enen kala ko ɓe guitti e men ko mbaɗen ɗum e meɗen so dartinima aduna o foof kala no mo woniri kala ɗo ɓe mbaɗata frontiére koye fulɓe heɓe tajata fulɓe ɓe leegal fulɓe ɓengal ko ɗon ɓe tajata lartina hakkude enen Gambia ɗo a yi to Fuladuri ndi wonto Fuladuri Gambi Fuladuri Casamance Fuladuri Guinée Bissau Fuladuri Lagine Fuladuri Mali Fuladuri Mauritanie Fuladuri Sénégal fo no jokkodiri woni Fuladuri wotiri wole kono ɓe cendiɗo hakkude men ɗo ɓe mbaɗi ɗon frontiére pour hoko no en cikkodir mboɗodiren fanni an mbo ma o wona mbo ma a wawata won goɗɗum en guerroro mbo men o wona mbo men mawɓe fulɓe ɓe mbi o simo ma o woni boddi han an gona wande boddi ma ndi nattaɗo ma so ndi yalti ndi faɗɗerede ɗum jinnomi jubbande enen fulɓe ɓe ganden ho ha hande ha janggo ha faɓɓi janggo ko dannoɗen ko enen daɗi ɗum ɗo yaari wo noon kala hande gandal dogogal e aduna ɓe meɗen ɗin toon kon no en gueto daroɗen ha tiiɗa si en pelliri daro noon en guetat jurmodiren ballodiren nanodiren mbawen waddu kala ko waddete ko guetoɗen kadi no cawiren woɓɓe e nder men ɗum jinnomi weddade e nder Pulaar he seeɗa eyyi sadakallahu l-azim a jarama ceerno kan halamaɗo moƴƴi feewi nanol li ami fala tuaqisna bi shay'in fi'lina bima mina tijani inna tawassalna ila rahmani bima mina kanzila tijani nanol li ami fala tuaqisna bi shay'in fi'lina bima mina tijani inna tawassalna ila rahmani bima mina kanzila tijani زين جوارحنا بداءتك التي هي زينة الأداء بتجاني إنا تواصلنا إلى الرحمن بإمامنا كنز الهدى تجاني زين جوارحنا بداءتك التي هي زينة الأداء بتجاني إنا تواصلنا إلى الرحمن بإمامنا كنز الهدى تجاني زين جوارحنا بداءتك التي هي زينة الأداء بتجاني إنا تواصلنا إلى الرحمن بإمامنا كنز الهدى تجاني لطفا بنا في كل حال ربنا لا سيما في القبر بتجاني إنا تواصلنا إلى الرحمن بإمامنا كنز الهدى تجاني لطفا بنا في كل حال ربنا لا سيما في القبر بتجاني إنا تواصلنا إلى الرحمن بإمامنا كنز الهدى تجاني joni anndude nde ceerno galle ceerno men ceerno Djibril Balde gonɗen e nani yewteji welɗi e yewteji bafoji ko haalnen ɗo ha joni miɗen lamdo ɗo gote taliba men he kamne kadi heɓani ko ɓeydi seeɗa assalamu aleykum ceerno wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wi ko hono ko ceerno Mouhamadou Diohe Diallo ceerno Mouhamadou Diohe Diallo e an kala ara min tawima ɗo galle ceerno Balde ɗo hen anne kadi ko hoɗum e ceerno gonɗa alhamdoulillahi min komi almuɗo comme talibajo ko ceerno ɗo ceerno haalinani fi affaire gandal mawɓe no foti jokkede caggal min yilima seeɗa e ɗaɓɓugol gandal andugol no rewira Allah ɓe jokki ɗum e dumunne tawi no woodi komin dartata kañum kadi sifa ko ceerno haali ɗo ko dartugol ceerno goɗɗo ɓuurowoma wallitade yettide ka falɗa yahude toon
e ko waɗi tawi miɗen jogii lampu kono ala batterie lampu on o sarsaka ala batterie joni miɗen e nder niwre ɓen ɗaɓɓita noon sarsano min batterie ka lampu mo min jogii tino yiilo ha e dumunne Allah hawrindinla e kanko Ceerno Balde e inde boobo musidɗo men pullo goto mo annduɗa ko almuda momi jangguini e ɓanggue saria min haalde ɗon minen yewtere ceerno tawi miɗo ɗaɓɓa sifa makko kanko Ceerno Balde ɗum woni saabu ittugollam bakaw mi immi toon mi ari ɗaɓɓi ko kanko Ceerno Balde ko ɗum woni wondigal amen e kanko Ceerno koko sarsana men on lampu momin joguimo alano ndaygu tawi lampu no woodi kono batterie ala ar ɗaɓɓugol batterie ko ɗum o wi o mawɓe ɓen ɓatte si tawi a ɓattaki mawɓe a jangga e Qur'an kono tawa a anda Qur'an mo wonɗa janggude on a firay kono firongo firata gon tawa an tigui anda ko ɗumɗa haalde aray ko nden teppere ɗon woni ko jokkin men kanko Ceerno Djibril Balde a jarama ceerno joni ko ɗum keɓɗa ko ɓeɗanɗa fulɓe TV ngarɓe ɗon darde ɗo ceerno galle Ceerno Balde ɗon aray ko min ɓeydan toon ko meɗen jarno on meɗen weltano on oɗon immi heɗon moƴƴinde heɗon yañude ɗum ɗo yaajinayi ko waɗi hari buyi famade koko wonɗen haalde ɗo kono wano o fulɓe TV ɗo ɗe no wawi si ɗum ɗo udditama yimɓe buyi ɗaɓɓita e laawi ɗiɗi ha lamma meɗen ɗaɓɓita no heewi ɓurɓe men ɓe andanɗa hoorema no jogui lampe kono lampe on wawa huɓɓude eɓe jogui noon lampe ko waɗi o ala batterie so si tawi oɗo TV noon udditama joni no wawi yaajinde ha yimɓe ɓe yiya ɗaɓɓita ko honto batterie o cajoto kono si batterie o cajal si lampe o heɓal batterie haray yimɓe ɓe wona e niwre fof a wuura e niwre ha maya e niwre haray meɗen welta on meɗen jarna on kadi meɗen du'ano on golle ko fokkintin ɗon ko yo Allah timmi inchallah a jarama ceerno Tim Ceerno Balde oɗo kala tawa e talibaɓe min kala lambaɗo yewtere musidɗo jarama jarama inde nde no mbiteɗa Mamadi Balde Mama Balde min tawima ɗo galle ceerno ɗo ala galan ko non jiiɗa ceerno eyi ceerno Balde no o wi on ni tan eno ceerno Juhe wi ni e an on tigui no mbiɗa par ce que an tigui an Ablaye ko almudo ceerno Balde ko hombo woni ceerno Balde woni neɗɗo mo anduɗa e gila Allah wattidi minen immodi dula goro ko o kottirawo am on tuma wonno kono gila ñande min jooɗodi min puɗɗi yewridde ko Allah e nelaɗo Allah tan woni komin woni e yewridde ceerno Balde woni neɗɗo mo anduɗa wona neɗɗo cakan wona neɗɗo mo anduɗa neɗɗo jiɗɗo ko woni cakan ko gonga tan Allah e nelaɗo Allah rek woni hakkude amen gila woni komi tarbinaki no o wini ko ɗi woni komin kalɗanno ko ɗum woni koyngal ceerno Balde Allah e nelaɗo Allah o noon kadi wona hadde e bindi tan ko andinde yimɓe ɓe Allah e nelaɗo Allah tarbiya mo nan toon no ceerno Balde ko ɗum woni ko o doginta kala mo jiiɗon ɗo debbo gorko cukayel mawgel fof ko almuɗoɓe ceerno Balde wonani yimɓe ɓe poti kono ɓay jota e o koko raɓɓindina ko ɗum waɗi ɓeɗo yimɓe ari ceerno Balde woni neɗɗo mo anduɗa ko maayo aduna ceerno Balde woni neɗɗo mo anduɗa wona histoire makko ko enen hande ciforoɗen boni kono wona hande o fuɗɗa sifede hewɓe ɗinin cifo dulaji kewɗi e cifo seremɓe ɓe ganda moɓe ciforoni o mbo ardi ga eyyi gurdam e mayde noɓe mbini ɗum foof enen foof ceerno Balde andini en ɗum jaaki nani en koko woni gurdam neɗɗo o ɓe wima si neɗɗo o jibinama e ɓe wima waliyu Allah ko ñalaɗe tati andata hanki hande janggo hanki woni horo ɗo e garde ɗo ko horo wonnoɗen woɓɓe mbiyama ɗum to wiyete to asal to hay goto anda ko hono minen noon min andi ronde hombo andini en ɗum enen andirɗen ɗum ko o ceerno Balde andini en ɗum hade ɗo arede ko horo wonnoɗen ɗum taki ɓe wiima yo si neɗɗo o bobo jibinama ɗo e o arde arsike makko o windanoma mine goɗɗo men lamnodiri o holli kam dennabo makko lamdi mbo bobo noon arɗo o ɓe wimo ardi e arsike makko o wi eyi wi o noon nde o jibina ko enen waɗi mo comci o wi eyi wimi joni noon ko hono o femmiri hoore makko o wi kam e ceerno onon ko lamdoto ɗon ko ɓurtu mbimbo ɓurtani ndi ɓay onon mbiyoyo kala jibinaɗo o ardi e arsike makko kono hono o ardiri e arsike makko o wi kanko o yettaki toon mbimi on pon noon toon yettade par ce que ko kalton ni go o ganda ɗum foof andini minen ɗum ko ceerno Balde woni yimɓe ɓe anduɗa en nani nelaɗo o wuuri ha o maayi o jangini ko kala o huɓɓani ɗuɗal o huɓɓani madaresa ceerno Balde en kamɓene ko noon ɓe watta ɓe jogui almudoɓe ɓe anduɗa ɓe anda hay alif goto ɓe meeɗa ɗum jangude kono hande ɓen ko seremɓe
no nelaɗo woni no ni ceerno o janngani hande ceerno balne jogi ɓen almudoɓe ɓe annduɗa ɓen ɓe waɗi ɓe seere mbete ɓen ɓe janngani kon jaka yo ko andete ko ɗi ande tawa jom wona e bindol rewi kon ɗum woni andude Allah e nelaɗo Allah ɗum noon ko oro andire no o wini ko e hoore ma andara ɗum minen noon min andi Allah e nelaɗo Allah kono ko ceerno balde andini ɗum minen e koye amen ɗum woni enen foof an Ablaye ko hen taweɗa e debbo e gorko ko woni ɗo foof eɓe ala ɗo kadi kono minen beltori ɗum waɗi si tawi on noddi ɗo ceerno balde on ari ɗo fi waggol interview minen taw minen beltori hen par ce que miɗen andi si on gari ɗo on tawat ɗo ko laaɓi on yittat ɗo ko laaɓi on naɓat ko laaɓi ko ɗum woni ko tawɗon ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. eyi ha joni gandi noon ko Fulɓe TV gonɗo e darde minen gari ɗo galle ceerno men ceerno Balde yo tawa e talibaɓe kayen talibaɓe mum wona rewɓe wona worɓe nden noon e jii wodi talibaɓe rewɓe ko kaali ɗo haalaji moƴƴi noon joni eɗen pemta e rewɓe kadi oɗo musidɗo men kadi heeɓa ko haalen seeɗa musidɗo hono mbiteɗa min wiye Aminata Ba. Aminata Ba anne kadi koye talibaɓe ceerno Balde taweɗa eyyi koye talibaɓe ceerno Balde anne kadi min gari min tawima ɗo galle ceerno Balde ɗo en e tawdede Fulɓe TV ko ngari ɗo ko oɗum ko mboɗa heɓde ko kalanɗa men e faade ceerno Balde. mi salmini dendal ngal fof ɗo miɗo salmina ceerno amen ceerno Balde e mawɓe gonɓe ɓeɗo fof miɗen ɓe salmina miɗen ɓe wiya assalamu aleykum wa rahmatullah. e ceerno Balde de komi andi hen makko ɗum woni gila min gandimo ko ɓeydare tan yeeso ala ruttogol caggal gila men gandimo ko kanko woni baba ruhu amen hande ɓe mbi baba ma baba ba jibinɗo ma no woodi e baba ruhu kadi no woodi hande noon ceerno Balde kanko woni baba ruhu amen eyyi gila men gandimo noon ala yaade ruttade caggal ko yeeso tan ala ruttade caggal. a jarama tigui haalama moƴƴi e feewi den noon ko wayda andudema ceerno Balde woni nafoore e maɗa no feewi e ndin noon ko hoɗum gila ganduɗa ceerno Balde ko ɗum jiiɗa e mum ko ɓeydi ma ko gandanta ko a heɓano walla e gandal wade ko kala no wawi wade foof. gila men gandimo ɗum woni ko andini men woni Allah e nelaɗo Allah he Muhammad Rasulu sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum mo andini men te o andini men koye amen kadi o andini men koye amen o andini men kadi ko ganduɗa hay goto meeɗa men ɗum andinde e sengo islam e sengo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o andini men ko heewi dal gila men gandimo dal e gila men ngari he makko min mbaɗi tarbiyu jangini men ko ganduɗa min meeɗano ɗum andu nden jangde kadi nde o jangini men miɗen jetti ɗum miɗen mo jettiri ɗum miɗen ɗum jettiri kadi Allah e nelaɗo Allah. يا الله يا رحمن صل على محمدنا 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله
tumi Allah julmi annabi miɗo jara ɗo cernambo jimmi mi anjata hamdan ɓe jeetumi Allah julmi annabi miɗo jara ɗo cernambo jimmi mi anjata hamdan de jeetumi Allah julmi annabi miɗo jara ɗo cernambo jimmi mi anjata hamdan ɓe jeetumi Allah julmi annabi miɗo jara ɗo cernambo jimmi mi anjata ceerno balde ko mayo gandal ɓeɓata ɗo julɓe fotindi e yarode ɓe gaynata handande tumi Allah julɓe annabi ɓeɗo jara ɗo ceernambo jimi mi anjata eyyi ha joni musidɓe an hettotoɓe ƴeewoɓe Fulɓe TV eyyi ko ɗum keɗan noon ɗo galle meɗen Ciyallo Ceerno Balde jeeya ko Neymassou nden noon ala ko wayi tan joni miɗen mbayno miɗen koota ɓeymo joni ɗum ɗo salmina ɗo e mawɗo amen gandanta ko on wonno ɓantanade télé o janggen diine men woni Kadiatou Diallo wattude Allah waɗi yeehi ɗo ha China nden noon miɗo yiya noon o yaaba tawimɗo e jaam siɗo yalti kadi miɗo salmina caméra manam o woni Pama Sar e Aissatou Danfa nden noon kadi mi yeɗitani ɗo kadi tabbitiɗo TV o woni Samba Gueladio Mballo monane en ɗo joɗiɗo ha France hatta kadi miɗo salmina ɗo hen kadi EI compagnie eɗen gandine ko EI compagnie woni ko tabbiti Fulɓe TV ɗon kadi nanni Basi Alaji Basi Mballo ha Issa Diaw ɗum noon jarama ko min musidɗo moɗon Abdoulaye Barakemo Mballo ar noon ɗo ɗo groupe on jarama